Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. 41 ka. Inna min rabbikum azim. Wa huwa faddalakum ala al-alamin. Aywa. Wa ko dow seeɗa alajji en aya gooto. Aya gooto nan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ أنجيناكم، annditi tuma nde men danndunoo on, onon Bani Israil, yani janto on, jantano Bani Israil neema mo men neemini e hoore Bani Israil. Tuma nde men danndunoo on min aali Fir'awn, Fir'awna e ɓeynguure mum nden. Firawna e ɓeynguure mum nden, ɓeynguure makko nden ko escadron ɓe makko ɓen e gendarme ɓe makko ɓe, police ɓe makko ɓe, ko nandi e muɗum. Yasumunakum. Mono yeeyayno on. Almusawama ko termugol. Ani goɗɗo no waawi wiide mi yeeyete jooni kuddi ndi mi jogii ndi e misal. Almusawama ko terme. No waawi noon wiide meeminayno on. Ɓay ko gootum. Yeeyi e meemini, huunde wootere. Mo termayno on yeeya on suu al adabi lette bonɗe ɗen. Yuqattiluna, mo warayno abnaakum ɓiɓɓe mon worɓe ɓen. Wa yastahyuna, wacca ɗon wuura nisaakum rewɓe mon ɓen. Wa fi dalikum, woni e dandugol on Firawna e lette mum ɗen. Woni e ɗum ɗon bala on jarribigol on onon Bani Israila. Jarribagol on onon Bani Israil. Min rabbikum, jarribande immorde ka Joomi mooɗon adimu mawnude. Si on yettay e si on yedday. So yi on hettike nanngal Firawna e doole makko ɗen, on wonani hoore mooɗon kanko o yahi. Ko ndaarugol onon kadi kayfa ta'malun. Ko honno gollirton. Allahu tabaraka wa ta'ala o neeminay goɗɗo wonde tawa ko ndaarugol mo, ndaarande ka o yoɓetee, ma ndaarande ka o nanngetee. Tawa ina e ganndal makko aranal ngal, ngal alaa ka fuɗɗii ngal. Tawa ɗum ko e anndande makko kanko golluɗo on tigi, e anndande kala yi'uɗo ko golli kon. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala yo wa'adna Muusa, men fodondiri e Muusa, 30 laylatan, jemmaaji 30. Allah tabaaraka wa ta'aala no Muusa alayhi salaam, ala ɓe fodondiri, eɓe fotto, ko ɗum woni Muusa e nokku kaariijo. O wona ɗon jemmaaji 30, ɗin ɗon jemmaaji 30, tawi mo jonneede wahyu on. Mo winndaneede alluuje ɗen. Ɗum winndaneede deftere makko nden, sariyaaji ɗin, kon luwaaji ɗi, yo aran e juuɗe Joomi makko. Joomiraaɗo winndirta ɗi junngo mum ngon, jonna mo. Ɗum waɗa e nder balɗe 40, 30 layla. Wa atmamnaha, men timminiri balɗe 30 ɗen, men timminiri ɗe bi ashrin, balɗe 10. Fa tamma, timmi, miqatu rabbi, waqutu mo haldigal ngal woni hakkunde makko kanko Muusa e Joomi makko. 40 laylatan, jemma 40. Miqat on fof woni, tan on fof woni jemmaaji 40. Allahu tabaraka wa taala wi, wa qala Muusa, Muusa wi'ani li akhihi, musiɗɗo mum on, ɗum le Haruna ko Harun, ukhlufni, lonto lan, fi qawmi, e nder yimɓe am ɓen, wonde ɓe yimɓe am ɗo nootiiɓe lan. Waslih, moƴƴin, wa aslih, moƴƴin. Wala tattabi'i, wata jokku, sabilal mufsidina, laawol bonnooɓe ɓen. Jamaa wo jamaa no ton moƴƴinooɓe, no ton bonnooɓe. Woɓɓe no waawi wa cooƴi. Ko ɗaɓɓitata wo ko erel, ko ɗaɓɓitata wo ko fuyre, ka ɓe siiɓoo. No woodi non woɓɓe ɓe waawi docteur, kamɓe kadi ko ɓe ɗaɓɓitata ka ella wadde ɓe ñawnda. O anndi hakkunde ñawndoowo e ɓeydoowo no ñawira, ɗon geli ɗum naa gootum. Woɗɓe ko soowinsingol, deransa janngooɓe, pottina ɓe janngugol, waddinira yimɓe wonɓe naɓidude, ko so ɗum woni golleeji mum ɗin. Woɓɓe kadi kono puusita yimɓe ɓe ara ɓe jannga, ɓe wakkilu faama ɗi, jaman ko no wayi. Jooni noon Muusa wasii Haaruun, ɓay pellet haray woɓɓe no toon ko sifa ɗi jikkuuji bonɗi ɗa ɓe jogii, wota o jokku ɓe, tawa ɓe soowinsin mo. Yo won neɗɗo moƴƴinoowo. Taw ndaaro leñol, taw ndaaro fof so moƴƴi. Walamma jaa Muusa, nde Muusa arno li miqaatina on, nde waqtu mo men haldi on, wa kallamahu, yewti mo, rabbuhu, joomi makko. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala yewti Muusa, Muusa nani yewtere nden. Qaala Muusa wi, "Rabbi jooma, arini, hollan, anzur ilayka, mi ndaare." Ko welete kon, ko yiɗuɗaa haa hatti kon, a nani hito mum, ko sago ma yiyay ka. On saatu no faalaa yi'ude Allah jeyɗo mum, o nani hito mum. Kono waɗi wi'ugol Allah yewtataa bi sawtin wa harfin, ko bid'a non. Allah ko yewta bi sawtin wa harfin. Amma est-ce que ko yewta kono wayi ko bani Adama yewta ko? La, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Mi goro yewta na goonga. A yewti Muusa nan e jooma ci mi yi'e. Qala Joomiraaɗo wi'i, lan tarani, a yi'ataa lan few. Muusa ko gerɗa, a yi'ataa lan. Aduna, a yi'ataa lan. Joomiraaɗo ko yewte ka laakhira, aduna kan ko few. Walakin kono, undur, ndaaru, ilal jabali, faade e fello ngon. Fa in istaqarra makanahu, si ngo ñiiɓi e pilaasi maggo, fa sawfa tarani, aray yi'ami. Sarti yi'ugol lan ngol, ko tawi ngo fello ɗa waawi ñiiɓude. Joomiraaɗo no yaltitande fello ngon, si ngo hippi ñiiɓude, a Muusa hippa yi'ude Allah. Si ngo hippaali, ara hippata. Fello ngon no ɓuri mo doole. Falamma tajalla, nde feeñanno rabbuhu, joomi makko kanko Muusa, lil jabali, fello ngon, nde Allah yaltitanno fello ngon, feeñani fello ngon, ja'alahu, feeñangol mo fello ngon, watti fello ngon dakkan, ɗiggungo. Wa kharra Muusa, Muusa futti, sa'iqan, faɗɗaaɗo. Muusa faɗɗaa ka won ɗon, o yi'aali non de, taw ko wi'ɗo mi yi'a. Jooni wi'a yo ndaaru fello ngon, kanko fello ngon to ndaarta. Joomiraaɗo no feeñande fello ngon. Si tawi fello ngon yi'i Allah hippi ñiiɓude, on saa'i Muusa no gasa waawa yi'ude Allah ñiiɓa. Si tawi non fello ngon hippaali, wonaa fii Muusa. Muusa wi'a wa, o ndaari fello ngon, Joomiraaɗo kadi yaltani fello ngon. Fello ngon munci wonti conndi. Muusa yani faɗɗaa ko fello ngon munci kon, kanko naa ko yi'i Allah kon dey. Hannde oɗo si yi'uno Allah. Haa no tigi tigi on ɗon o moƴƴanaa mo tigi tigi o. Si no moƴƴannoo mo to o yiyayno. Falamma afaaqa, nde o ɗiwtuno. Qaala, wi, subhaanak. Senaare woodanii ma Allah, tubtu ilayk. Mi tuubii ka maa ko mi lanndii kon. Wa ana awwalul mu'miniin. Ko mi woni premier gomɗinɓe ma Allah tabaaraka wa taala e kala ko adduɗaa kon. Aynata Bani Israila ko ɗo lanndii kañum kadi yi'ugol Allah ɓaa nanoyi hito ngon. Parce que Muusa kadi yaadno e Bani Israil. Kono Allah lanndike kan kadi yi'ugol Allah goy. Qaal, Joomiraaɗo, ya Muusa, ko yo Muusa, inni stafaytuka, min mi suɓike ma ala nnaasi e dow yimɓe ɓen. Mi suɓorii ma bi risaalaati, nele an ɗen. Yottinangol lan nele an ɗen, wa bi kalaami, e yewtere an nden, yewtugol ma nana, jaabondiren. Fa khudh, jogo, ma denndaningal aataytuka ko mi addan ma bi quwwatin. Yaani jogo ko mi addan ma kon fof, hara jogaaki goɗɗum accituɗaa goɗɗum, diina jogortaake non. Wa kun, laatoɗaa, mina shakiriin, tawaaɗo e jarnayɓe Allah ɓen. Wa katabna lahu, men winndani Muusa, fil alwaahi, ka nder alluuje makko, min kulli shay, morde kala huunde, maw'idatan, waaju, wa tafsilan, e détail, li kulli shay, huunde wo huunde nde ɓe hatonjini e muɗum. Fa khudha, men wi jogo ɗe alluuje ɗo, jogoraɗe bi quwwatin, soobee, wa'mur, yamira, qawmaka, yimɓe ma ɓen, ya'khudhu, yo ɓe jogito, bi ahsaniha, no ɓuri moƴƴude no ɗe jogitorte. Sa'urikum, aray mi holla on, daaral fasiqiina, galle ɓooriiɓe e diina ɓen, honno ɓe wattinirta mi. Halkay ɓe, mi holla on kadi mi halkii ɓe. Kono non, an kadi, e yimɓe maaɗa ɓen watta non yiila. Ko waɗi non, sa asrifu, miɗo fawi woncitude, miɗo fawi selinde, pottinde, an ayati, gaay aayeeji an ɗen, alladina ɓe yatakabbaruna fil ard. Neɗɗo mawnitinike, kanko e Qur'aana ɓe du'ondiri, kanko e Tawrata ɓe du'ondiri, kanko e Injiila ɓe du'ondiri. E jamanu o mo wuuri ala du'ondiri, on annabi ɗon e ko addi ko. Parce que a mawnintino tun, yawitoɗaa jogiiɗo goonga on. Yawitoɗaa ko jogiiɗo goonga on kon addi. On say fennaa mo, saloɗaa. Li anna al kibr wa batrul haq wa khamtu nas. Salagol goonga, yawito yimɓe jogitiiɓe goonga ɓen. Joomiraaɗo subhanahu wa taala, mi ittay dey, mi pottinay aayeeji an ɗen e yimɓe mawnintinotooɓe ɓen ka leydi ɗo, bi gayril haqqi, ko aldaa e goonga. Ɓen ɗon on, wa in yaraw, hay si ɓe yii, kulla ayatin, aayaaje ɗen fap, ko ɗum woni aaya wo aaya, laa yu'minu biha, ɓe gomɗintaa mo. Wa in yaraw, si ɓe yii, sabila rushdi, laawol peewal, laa yattakhiduhu sabila, ɓe jogitataako peewal ngal laawol. Wa in yaraw, si ɓe yii, sabilal ghayyi, laawol bewre, yattakhiduhu, ɓe jogitoo ɗum ɗon sabilan laawol. Parce que aayeeje ɗen pottike ɓe. Zalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, ko sabu kamɓe, kaddabu, ɓe fenni, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, wa kanu, ɓe laatike, anha, gaa e aayeeje ɗen, ghafilina, ko ɓe welsindiiɓe. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, wa liqa'il akhirati, hawroygol e laakhira, immitogol yoɓe. Fennuɓe ɗum ɓen, habitat, boni, a'maluhum, golleeji maɓɓe ɗin. Hal yujzawna, est-ce que ɓe yoɓete? Illa ma kanu, sinaa ko ɓe laatino ko ya'maluna, ɓe golla. Wattakhadha, jogitike, qawmu Muusa min ba'dihi, ɓaawo makko. Yimɓe annabi Muusa ɓen jogitii ɓaawo makko min huliyyin, immorde e cuɗaariiji maɓɓe ɗin. Ɓe jogitii ɗon ijlan ngaari. Ko ɗum woni ɓe tafi ɗon ngaari. Jasadan, ɓe tafiri ndi wa si ndi mari ɓanndu. Lahu khuwarun, kono no woodandi hito. A sikkay ko nagge hunata. Ɓe addi kaŋŋe e kaalise ko ɓe jogii kon e sila. Ɓe tafi haa tawi jooni so a fewtii henndu ndu luuray, wuu. Yimɓe makko ɓen. Joomiraaɗo ina pottina aayeeje ɗen yimɓe makko mawnintiniiɓe ɓen. Tawi noon Saamiriyu jaka no tawa e maɓɓe, no tawa e ɓarindaaɗo on. Ko oo ɗoo kadi wonnoo hoore daragol moƴƴina ɗee ɗoo kaŋŋe, tafa ɗee ɗoo haa ɗe waawa ngaari, waɗana ɗum luuro tawa waɗay hito a sikkay ko huunata. On saa'i o wi'i ɓe, "Alam yaraw, on yi'aali, annahu, ndi'i ngaari, laa yukallimuhum, yewtataa ɓe, wala yahdihim, fewnataa ɓe, sabilan, e laawol." Anndirtaa ɓee ɗoo wattanaali yiila. Allah tabaraka wa taala yewtidi e Muusa, yewtidi e Bani Israila hooreeɓe ɓen 12, 12 naqiban. Ɓee ɗoo fof nani hito Allah subhanahu wa taala. Ndii ɗoo noon yewtidataa e maɓɓe. Est-ce que ɓe faytindiray ɓee ɗoo? Yewtoowo, nanoo, faamoo e ko huunata. Ɗum ko huunde wootere noon. Joomiraaɗo wi'i ɗum ɗon go'o. Ɗiɗi, Joomiraaɗo subhanahu wa taala na yewtugol ɓe tun waɗi. O winndani ɓe kadi alluuje ɗen, o winndiri junngo makko ngon. Tawi luwaaji ɗin fof ton, sariyaaji ɗin fof no ton. Ndii ɗoo noon winndantaa ɓe sariya. Ndi waawataa waɗde luwaa. Ndi waawataa waɗde fus. Ɗum no haani ɓe jilɓude. Joomiraaɗo wi'i, "Ittakhaduhu," ɓe jogitii ndi'i ngaari. "Wa kaanu," ɓe laatii, "zaalimiina," shirkooɓe. Tawi woni tooñuɓe. "Walamma suqita," nde yanunoo, "fii aydihim," ka juuɗe maɓɓe, ko ɗum woni nde ndi bonnanoo. Nde Muusa arnoo munciti ndi, watti ndi conndi liɓi ka ndiyan. "Wa ra'aw," ɓe yi'an noon kamɓe, "qad dallu," tawi ɓe majji, jaka yoo tawi ɓe majji. "Qaalu," ɓe wi'i, ko ɗum woni feewuɓe maɓɓe, moƴƴuɓe maɓɓe wi'i, "La in lam yarhamna," wallahi si yurmaaka men, "rabbuna," joomi amen, "wa yaghfir lana," o yaafanii men, "lanakunanna minal khasirin," men laatoto tawaaɓe e perduɓe ɓen. Waɗi noon ɓe shirki. Ɗo bonɓe ɓen tawi sowintinii moƴƴuɓe ɓen. Ko honno anndirtee goɗɗo ko bonɗo, goɗɗo ko moƴƴo? Ɓe fof ɓe bonni, ɓe fof ɓe bonna. Kono anndo e nder ko ɓe bonni kon, woɓɓe ko bonɓe, woɓɓe ko moƴƴuɓe. Ko saanga taw moƴƴuɓe ɓen, saanga anndi jaka sowinsina, trompa, tawa ɓe artitay. Ɓe yiltito, ɓe tuuba. Ɓe jogiti ɓen ɗon haray ko moƴƴuɓe bonnora. Amma bonɓe ɓen kañum hay ɓe anndi ɓe bonni, ko ɓe ɗaɓɓata ko honno ɓe heɓirta falsafa, tabriir ko ɓe woni e bonnude kon, hara na ɓe wi'e ɗum ko ella. Idaa qiila lahum laa tufsidu fil ard, qaalu innamaa nahnu muslihun. Kamɓe ko ɓe heɓata ko pentirgol ko ɓe jogii ko boni kon, hinaa tuubugol iwa e muuɗum. Ko ɗum sendi bonɗo e moƴƴo si bonni. Walammaa raja'a Muusaa, no Muusaa yiltino, ilaa qawmihi, ka yimɓe makko ɓen, ghadbaana, ko tikkuɗo, asifan, suniiɗo. Qaala, wi, bi'sa maa khalaftumuunii, bonii ko lontiɗon mi, min ba'dii, ɓaawo an. A ajiltum, an heñor, amra rabbikum, yamiroore Joomi mon nden, en mba on lontike lan lontande bonde ne. En mba on waɗii ɗo ko kaani. Ɗum ɗo ko Saamiriyu sappa. Sabu Joomiraaɗo yeetike mo ka fello ton, he, accuɗaa ɓaawo maaɗa ɓen ɓe shirki, ɓe rewii ngaari, ɓe tertike lan. Saamiriyu majjinii ɓe. Muusaa wi'i, si a bonii lontal ko lontiɗon mi ɓaawo an. Onon on hawjiri yo mi aru, ajiltum, oɗo ajiltum amra rabbikum, maana muɗum, on hawjiran. Haɗa on wata muññaade am hewta, wata habbaade lan habbodan mi ko mi accide mon kon, tawi be hay kon ɗum ɗaɓɓon goɗɗum kere mi neeɓi. Wa alqal alwaaha, o feri alluuje ɗen. Wa akhadha, o nangi bi ra'si akhihi, hoore siɗɗo makko on taw, neene gooto makko on taw, Haruna. Yajurruhu ilayhi, mo pooɗa nde e makko. Nangi mo ɓanniti. Hani mo nangi ɓanniti, no woodi ko faala waɗde ka. Qaala, ɓannitaaɗo on wi'i ɗum ko Harun. Yabna umma, ko an yo geɗal neene. O addiri sengo ka yurmeende, sengo ka enɗam, fii yo ɓuru yurmude Muusa. Innal qawma, tabiti yimɓe ɓen, ko ɗum woni Saamiriyu e groupe mo hetti on, istad'afuni, ɓe lo'inii lan. Ɓe waɗii lan mo jaɓantaake konngol. Ɓe ari ɓe waɗi campagne, ɓe sowinsini yimɓe ɓe mi wondi ɓen, ɓe accirɗaa ɓen, ɓe sowinsini ɓe, ɓe holli ɓe naa mi fus, naa mi kelɗuɗo, naa mi yetta ɓe ƴettanan. Yo ɓe iw ɓaawo am. Ɓe lo'inii lan, wa kaadu, ɓe ɓattike toode, yaqtulunani, nde ɓe waratammi. To ɓe wani plantoode fii warugol lan. Fala tusmit bi al aada, wota jalkitiran ayɓe. Hita ɓe waɗu campagne, ɓe liɓa maana an on. Yimɓe ɓen selan mi jokka ko boni maɓɓe kon. Yiltoɗaa kadi piyaa mi yeeso maɓɓe. Ɓe yilto kadi ɓe jalan mi. Fala tusmit bi al aada. Ta jalkiniran ayɓe ɓen. Wala tajalni, wota wattitan kadi ma al qawmi zalimin, wonde ɓe yimɓe tooñoɓe. Min mi waɗaali ko ɓe waɗi ko. Tawi alaa ko mi waawi, kono mi waɗaali ko ɓe waɗi. Mi shirkaali, mi takkaaki ngaari, mi rewaali, mi sujjaali, mi ruƴƴaali, mi toraaki fus. Qaala, on sa annabi Muusa maaki, Rabbi jooma, Rabbi ighfir li, jooma yaafo lan. Wa li akhi, e siɗɗo an on ɗo. Wa adkhilna, naadu men, fi rahmatika, ka nder yurmeende maaɗa. Wa anta, an Allah, arhamur rahimina, ko an ɓurata yurmeede yurmeteeɓe ɓen fow. Inna alladhina, ɓe, ittakhadhul ijla, jogitiiɓe ngaari ndi reweteendi, sayanaluhum, aray heɓa ɓe, ghadabun, tikkere, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe, wa dhillatun, e jaasere, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna ɗo. Tawɓe ko soobe, ko kamɓe kereyi fitina on. Haa ñinni yo ndii ɗoo rewe, tawhiidi walline. Ɓee ɗoo, ɓe tuubata, ɓe wuuray jaasuɓe aduna. Ɓe wuura kadi letteteeɓe laakhira. Wa kadhalika, ko wan non kadi, najzi, men yoɓirta, al muftarina, fefindotooɓe ɓen. Walladina, ɓen, amilu sayyi'ati, golluɓe ko boni kon, tawi ɓe rewii ngaari ndin. Kono kamɓe ɓe torompa, summa taabu, hooti ɓe tuubi, min ba'diha, ɓaawo rewugol ndi. Wa amanu, ɓe gomɗini, ɓe jokki annabi Muusa e Haaruna ɗo e yeeso. Inna rabbaka, tabiti joom ma, min ba'diha, ɓaawo ɗum ɗon, la ghafurun, ko yaafotooɗo ɓe, rahimun, yurmeteeɗo. Yi jamaanu torompe, hannde alaa ko boniri wa argol sowinsina gooto gooto, argol e jamaa wiya, "He, daari, daari ɗo, ƴeewi ɗo." E to sowinsina toon sewndo ɗiɗo e tato tata, lanca e jamaa few. Bonnooɓe fof ko ngara, ɓaawo Sayyidina Usmaan, ko on fitina waɗunoo. Ila yawmina haada, no woodi groupe uji formaaɗi, ko tawata kala ka ari tawi daawa on fuɗɗike marse de, argol sowinsina liɓa ɗum ɗon kadi, tawa koye fuɗɗite ba. Ko heɓi gokku wo koye liɓe, fuɗɗite ba. Liɓete fuɗɗe ba, adal ngal ɗon. Hay Lagine ɗo haɗi yaare yeeso tigi tigi. Ko laamiiɗo o, kañum hinaa ɓeydugol ko yo lanɗo moƴƴini kon, ko bonnugol ɗum ɗon tan. Hay population si yaltii ɗo manifestation, kamɓe tigi ko ɓe bonnu ko woodi kon. Ko sunnugol otooje, sunnugol cuuɗi, hein, ila akhirihi. Kamɓe na yo ɗum ɗo reene, dande mo kala ka fewndo ya huunde bonnataake ɗo, pour que yo ɗum ɗon ɓeyde. Puisque si oto ma on sumi compte mam ɗo, anndi ɗo ya ɗaɓɓu kadi a heɓa coggu goɗɗo. Alaa so jikki. Na non warrete. Walamma sakata, nde deƴƴituno, an Muusa, ga e Muusa, al-ghadabu, tikkere nden, nde piyeesi tikkay ɗon deƴƴituno. Ɓayde hannde piyeesi tikkay ɗon, kon piyeesi ɗon tikka ɗi weltoto e bani Adama. No wi'e al-atifa, piyeesi on ko non wi'ete al-atifa. Ko on wullinte, ko on jalinte. Allah ko hulɓiniiɗo. Nde oɗo deeƴuno tikkere nden doli. Akhadha al-alwaha, o ƴetti alluuje ɗen. Wa fi nuskhatiha, tawi no windi e majje, hudan, peewal, wa rahmatu, e yurmeende, lilladina, wonande ɓen, hum, kamɓe, li rabbi, wonande Joomi maɓɓe, yarhabuna, kon ɓe hulata. Wa ikhtara, suɓi Muusa, Muusa suɓi qawmahu, yimɓe makko ɓen, 70 rajulan, worɓe 70, li miqatina. Na wasi o yaano kanko tun ko o yehi. Tawi ƴetti 70 personnes ko seeditanoyoo mo. O bani Israila na welɓe fiigoy. O ƴetti ɓen ɗon ko yaha o nana, ɓe nana ko Muusa yewtidi e Allah kon, hara ɓe ara ɓe waala fillitanaade ɓeya, heɓa no ɓeya hoolora ɗum, no ɓe no jokkira. Falamma akhadhathum ar-rajfatu, puisque ɓen ɗon kadi nde nanno Muusa e joomum no yewta, on anndi ko ɓe wi'no kon ka, "Lan nu'mina hatta nara Allaha jahara." Ay, ɓe woli woɗa, "Lan nu'mina." Anndi Muusa kan na ɗum wi'no, ko joomi accii mi yi'e. Tawi so yi'aali na ella ko accii mi yi'e, o anndi ɗum no seedigol. Non, si mi yi'aali ma, mi watta huunde ka. Ɗum ko waɗangol on tigi sariya non. "Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara." Ko ɗum waɗi kamɓe ɗon directement sanction on tawi ɓe. Allah wari ɓe. O wariri ɓe hito, fa akhadhathum ar-rajfatu. Ka ɓe won ɗo yeƴi, hito wi njani waɗi. Ɓe maayi ɓe fof. Qala, Muusa wi, "Rabbi jooma, law shi'ta, sinno a yiɗi, ahlaktahum, a halkayno ɓe min qablu, ado ɓe hewtude ɗo. Wa iyyaya, hay min, wara men, men fof wara men hewtaali ɗo. Si ɗa muuyiro, si ko ɗum faalanɗa, ko ɗum waɗaynoɗa. Atuhlikuna, e a halkiray men, bima fa'ala sufaha'u, ko ɓe jofooɓe kon waɗi, minna, e amen. Ɓe ko komooɓe ni, mo jeejude Allah. Sila faala warayno men law, hara wonaali amen ɓe itti suɓii ɓee ɗoo, wattidi an yo ɓee ɗoo wonanan seede, hara men araali ga, puisque ɓee ɗoo si maayi ga alaa ko mi yoya ton. Sila ino men maayayno yeeso maɓɓe ton. Hein? Ɓe jofooɓe wowli ka haala ɗoo. A wariray men, men fof halkira men fii ko ɓe jofooɓe ɗoo wowli. In hiya. Ɗum ɗoo wonaali illa fitnatuka, si wonaa jarrabe e maaɗa. Tudillu biha, hiɗa majjinira mo man tasha'u, kala mo muuyuɗaa. Wa tahdi, hiɗa fewnira mo man tasha'u, kala mo muuyuɗaa. Anta waliyuna, ko an fewjata fii amen, ko an ardotoo fii amen, faghfir lana, yaafo men, warhamna, yurmeɗaa men. Wa anta, an Allah, khayrul ghafirina, yaafotooɓe ɓen fof ko an ɓuri moƴƴude yaafoore. Accan men. Tawi o jeejanii ɓe ka. Allah accani ɓe. Thumma ba'athnahum ka. Men immini ɓe. Joomiraaɗo findini ɓe, wurniti ɓe pap min ba'di mawtihim. Ɓaawo nde ɓe maayi. Ɗum ko Qur'aana yetti en ɗum. Ajib. Inna Allaha ala kulli shay qadir. Waktub lana. Winndan men fi hadil dunya, winndan men o aduna ɗo hasanatan moƴƴere. Waɗu men gollooɓe ko moƴƴa fil akhirati, ka laakhira kadi winndana men moƴƴere. Inna menen hudna men feewi ilayka haa ka maaɗa. Ko ka maa men ari ko men hoɓɓe maaɗa. Meɗen ari ka maa Joomi amen, accan men, yaafoɗaa men, winndaa ɓe moƴƴuɓe moƴƴinooɓe aduna e laakhira. Qaala Joomiraaɗo wi'i, adaabi lette an ɗen, usiibu bihi, miɗo heɓina ɗe, ko ɗum woni miɗo masimbinira ɗe man ashaa'u, kala mo mi muuyi. Wa rahmati, yurmeende an nden, wasi'at, yaajani, kulla shay'in, kala huunde. Yaani yurmeende an nden yaaji ɓuri tikkere an nden. Mi accanii on. Fa sa'aktubuha, miɗo fay winndande yurmeende an nden, lilladina ɓe yattaquuna, reenotooɓe Allah. Wa yu'tuuna zakata, ɓe itta zakka, walladina ɓe hum kamɓe bi ayatina, e amen ɗe yu'minuna ko ɓe gonɗinɓe. Alladina ɓe yattabi'una rasula, jokkayɓe nulaaɗo on, annabiya, annabaajo on, al ummiya, ummiyankeejo on, ko ɗum woni o winnda, o waawataa winnde, o waawataa janngo ado wahyu jippaade e makko. Alladi on yajidunahu, mo ɓe tawata ɗum, maktuban no winndi indahum ka defte maɓɓe, fit tawrati ka tawrata o, wal injili e ka linjila o. Ya'murun tawa no winndi e tawrata injil, oo ɗoo si o ari o yamiray ɓe bil ma'rufi moƴƴere nden, wa yanhahum o haɗay ɓe anil munkari ga e ko harmi kon, wa yuhillu lahum o daginanay ɓe at-tayyibati moƴƴuɗi ɗin laaɓuɗi ɗin, wa yuharrimu alayhim o harminanay ɓe al khaba'itha soɓuɗi ɗin. Wa yada'u anhum o ittanay ɓe israhum dolle maɓɓe ɗen, iɓe ronditi dolle bid'aaji tawi gooto fawaaɓe ɗe. Wal aghlala o ittanay ɓe kadi kolombooje, allati ɗen kolombooje kanat alayhim laatinooɗe e hoore maɓɓe, sattendeeji ɗi ɓe ronditi. O itta e ɗiɗo fof, o hoyna e diina kan ka hayfa ha. Nde taw noon tawi a e kolombooje e satteende, tawi si tawi tuundi memiima bee taƴa ka tuundi memi ɗon. Diina men kan ari hay taamaamuye tawi gaynay ko loota ɗum. Si ndiyan heɓaaki ko lootire ko yaa taamo ka, ko haa ɗon hoyata. Falladina ɓen amanu bi gonɗinɓe o, wa azzaruhu ɓe sembini mo, wa nasaruhu ɓe jingani mo, ɓe walli mo, wattaba'u ɓe jokki annuura alqur'aanaare nden. Alladi nden alqur'aanaare unzila jippinaande ma'ahu wondude e o, ulaa'ika ɓen ɗon humul muflihun, ko ɓen woni maloyteeɓe. Yo Allah waɗ en tawaaɓe ɗo. Nelaaɗo fii mum no laaɓi e Tawraata e Injiil. Ɗo Allah accani annabi Muusa yimɓe mum ɓen, kono sarten si nulaaɗo nulaama hay si ɓe fof ɓe ɗon ɓe jokkay nulaaɗo. Ka, ko ɗum waɗi nelaaɗo maaki hay si Muusa no wuuruno haa mi nulaa, lan yasa'ahu illa ittiba'u. Kono alaa ka rewetee sinaa o jokkam mi. Hay si goɗɗo wii ɗo hannde no waɗi jokketeeɗo alaa nulaaɗo. Ha, alaa o falji. Qul wii ɓe, ya ayyuhan nas, kono yimɓe, inni min rasulullahi, ko mi nulaaɗo Allah, ilaykum on jami'an on fof. Alladi on Allah lahu mo woodande mulku samawati laamu asamanuuji ɗi wal ardi e leydi ndi. La ilaha reweteeɗo e haqiqa alaa illa huwa, so wonaa kanko, yuhyi mo wurna, yumiitu mo wara. Fa aminu billahi, gonɗine Allah. Wa rasuli e nulaaɗo makko on, annabiyyi, annabaajo, al ummi, ummiyankeejo. Ko ɗum woni mo waawataa winndo, waawataa janngude te ummi. Yaani mo wayno neene makko jibinirnoo mo. Alladi on yu'minu billahi, on gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalimatihi, o gomɗini konnguɗi Allah ɗin, konngol, konngol ɗi fof. Deftere nden fof ko gomɗinde ko kalima, kalima. Ɗum ɗon no holli mo faami deftere nden, non mo hooli ko nder ton kon. Ko waɗi goɗɗo si o jannga o fira Qur'aana, haray no metti fii no hoolora Qur'aana. Hay so hoolii nde ko angoro o hippata nde waraade, nde e ko goonga. Amma détail on waawataa hoolaade, puisque aɗa annda aaya, aaya. Ko ɗum watta a yi'a ɗo julɗo no cippira no jilbaabu en. Min mo wardiiɗo e jilbaabu, mi waray mo. Jilbaabu ko kalima fil Qur'anil Karim ka. Yudnina alayhinna min jalabibihinna, na Qur'aana wol ɗum. Himo hooli Qur'aana ensemble. Kono o hoolaaki kalimaat, kalimaat waɗi o annda kalimaaji wonɗi nder gaa ɗin. Ko haa julɓe no du'a firgol Qur'aana. Salagol ɗum, ko salagol anndugol moƴƴere mum mawnde ka woni. Subhanahu wa ta'ala, yattabi'uhu, jokke o, La'allakum, wonno jooni on, tahtaduna, on feewiray Qur'aana on. Wa min qawmi Muusa, no e jamaa Muusa, no yimɓe Muusa ɓen, ummatun, jamaa, yahduuna, ɓe no feewira, bil haqqi, sabu goonga on, wa bihi, ko goonga on, ya'diluuna, ɓe nunɗirta, ko ɗum ɓe ñaawirta, no wooduno e maɓɓe, hinaa ɓe fof boni. Wa qatta'naahum, men sendi ɓe, 12 asbaatan, groupaaji 12, umaman, men waɗi ɓe moftammaaji. Yaade men sendiri yimɓe annabi Muusa ɓen, ɗum ko Bani Israil, cuuɗi 12, bi adadil asbaat. Cuuɗi maɓɓe ɗin ko bi adadil asbaat, yaani ɓe asbaat yankooɓe ɓen, wa hum abnaa'u Yaqub. Kala qabiila e maɓɓe no anndire naqiiba, naqiibaha. Ko ɗum wiyetee naqiib ka maɓɓe, hooreejo ɗo asbaatu goo. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, awhaynaa, men wahayini, ilaa Muusaa, faade e Muusaa, iz istasqaahu qawmuhu, tuma nde yimɓe makko ɓen ɗaɓɓirnoo mo yarugol. Ɓay ɓe raɗaama yo ɓe yaha ka saharaaji, ka tiihi, yatiihuuna fil ard, yo ɓe yaltu, ɓe jinda. Duuɓi 40 ɓe newnanaaka heɓugol suudu ka ɓe hoɗa. Ɓe remataa, ɓe aawataa, ɓe ayntaa, ko jindugol tun woni golle ɗen, parce que ɓe yawike Alla, ɓe salike naata ka Baytul Muqaddas. Naatira ka ɓe wi'aa ɓe naatir ɗon. Jooni sanction heɓike wa'ugol wa feetere, wongol e jindugol tun. Ɓe jindi haa ɓe ɗonɗa, ɓe Muusaa ndiyam. Wa iz istasqaahu qawmuhu. Iz istasqaahu qawmuhu. Nde yimɓe makko ɓe ɗaɓɓirnoo mo yarugol. Joomiraaɗo wi'i mo, an idrib, tappu, bi asaaka, tappira sawru maa kono, sawru maa ndon, al hajara, hayre nden. Woɓɓe wi'a hayre nden mo jogii nde ka junngo, woɓɓe wi'a hayre nden nde waali ɗon, o tappu hayre nden. Fanbajasat, wuɗɗiti, yalti, minhu, hayre nden, isnata asharata aynan, canɗi 12. Kadi ko goonga, alima, anndi, kullu unaasin, kala yimɓe. Ko ɗum woni suudu o suudu anndi mashrabahum. E ɗiɗo canɗi 12, mo kala way wasi biitaga, himo ƴoogude e caangol makko ngol, hakke ko ɓe anndi ngol. Joomiraaɗo jippini ɗi en, ilini ɗi. Ɓay ɗi ili, ɓee ɗoo asbaat, hooreejo maɓɓe kala, tawi no anndani ɓe, jamaa on no yewtiri ɓaawo makko, fii caangol maɓɓe ngol, fii ta ɓe haɓu. Waɗi si fof ɗon ɗaama, awa organisaaki, ko ɗum waɗi yimɓe si ɓe organisataako, ɓe waɗay no mo kala ko hippi o fawda a wonta. Joomiraaɗo tigi organise ɓe ɗo fii ta fasal waɗu. Ay, ɓe woni canɗi, ɓe woni groupaaji 12, suudu, suudu, suudu kala caangol. Tawi ɓe anndi ɗi kadi, a sikkay ɓe wowtondiri e majji. Men waɗani ɓe ɗum go'o. Tawi o anndi kadi mo kala ɗon caangol mum ko ɗon o yarata. Haajuuji makko ɗin ko ɗon huntata. Wa dallalnaa, men ɗowdini, alayhim, e dow maɓɓe, al-ghamaama, duule. Ɗum kadi men formi duule ka weeyo, men waɗi hakkunde maɓɓe naange. Puisque ko yatiihuuna fil ard. Taw sikku aduna on fof no wayi wano ka men ɗo wayi ni. Enen ɗo jawwu on wula. No woodi won nokkeeli goo, wano fewndo ɗi ka wuuruɗen ɗo, no woodi nokkeeli goo e ndew ka ɓe wi'a ɗo no wuuri ga. No woodi ka tata no wuli 50 degré. No woodi 45 degré. Ɗum ko pellet no woodi. Ka ut ndungu ɗo. Donc, haray kamɓe to no wuli fewndo jow. Si tawi noon ɗum ɗo goɗɗo acciraama ɗo, ina saare ka o sooda goɗɗum, o ɗuho. Itta bimbi haa kiikiiɗe ñande o ɗo duuɓi 40, hara wuuray ɗum fof. Joomiraaɗo elti duule, waɗi hakkunde maɓɓe naange, si yo ɓuttu. Wa anzalnaa, men jippini, alayhim, e dow maɓɓe, almanna. Awa nebbam welɗam, wa salwa, e gelle. Joomiraaɗo elti gelle, ɗuɗɗini moƴƴa ka buruure, tawi ɗum wiira e futtira e maɓɓe gauche à droite. Ko wayi wa cuddi wi waalo, ko wayi tawa nebban tiga, e misal, i waɗa koɓolle, koɓolle waalo. So ɓe ƴetti ɗum, ɓe yoosini ka wuro maɓɓe, taway nebban ɗan wo lanɗan ɗan kala ko welnata, taway no e muɗum. Ɓe ƴettay tun gellal ngal, ɓe hirsi, ɓe rusi alaa, ɓe waɗi ton. Fata ɗon haa sa'o ɓenda, ko ɗum woni ngal ɓenda ɗon haa ngal ñoro, watto sokeeti. On anndi ɗum ɗon si accidaama e jammitaaɓe, jammaaɓe bari ɓen. Ande alɓe wi ko weli ko ñaamete ne. Joomiraaɗo o arsiki ɓe gelle sa'aaɗe ka raɓɓinɗingol. O arsiki ɓe ndiyam ɓuuɓuɗam ko ɓe yara. O arsiki ɓe ɗowdi ko naa ko maɓɓe naange. O yurmaaka ɓe. Yono ɓe no metti fii. Kulu, men wi ñaame, min tayyibaati, modde laaɓuɗi dagiiɗi, ma razaqnaakum, ɗi men arsiki on, wa ma zalamuuna, ɓe tooñaano men. Nde ɓe salii ko men wi yo ɓe waɗu kon waɗude ɗum, naa menen ɓe tooñuno. Walakin koni kaanu ɓe laatinake anfusahum, koye maɓɓe, yadlimuuna, ɓe woni e tooñude. Joomiraaɗo yamiri en, en salike, en annday si ko intérêt makko, si ko intérêt men enen. Wa id qiila lahum, nde ɓe wi'anoo, uskunu, hoɗee, haadihi l-qaryata, e ndee ɗoo saare, wa kulu, ñaamo, minhaa, e mayre, haysu shi'tum, ka yiɗɗon woo. Ko sabu sanction on ni. Kala ko faalɗon hoɗe. Qulu, wowlon hittatun fukkaygol junuubu. Wowlon wano wi'ugol astaghfirullah maa ko ɗi, taa so on wowli ko junubaaji mon ɗi fukkete, wowlee ɗum. Wadkhulul baaba, naatiron dambugal ngal, kadi naa ka ɓaawo cuuɗi, ka ɓaawo hoɗo rewruɗon. Rewree laawol ka saare nden rewrantee naatee ɗon. Tata on hulu. Sujjadan, sujjanon Allah yetto mo so on gayni naatde. Ɓay so on naatirii ɗon, on foolay, on naatay. Waɗon sujuudu shukuru. Nde ɓe wi'anano ɗum ɗo, Joomiraaɗo so on waɗii ɗum, naghfir lakum, men yaafanton, khati'atikum, bakkaatuuji mon ɗin. Sanazidul muhsinin, aray men ɓeydana moƴƴinooɓe ɓen. Fa baddala, wattiti, alladina ɓen, zalamu, tooñuɓe, minhum, e maɓɓe. Naa ɓe fof, kono banndiiɓe ɓe maɓɓe to wattiti qawlan konngol ngol. Ɓe addi konngol, ghayra alladhi qila lahum, naa ngol ɓe wi'aa yo ɓe wi'u ngol. Ɓe wowli konngol goo, tawi naa ngol ɗon ɓe wi'aa yo ɓe wi'u. Ɓe wi'aa hitta, ɓe wi'i hinta. Heyo Joomiraaɗo koy ko wol fii gabbe ko remeten kon fii en anndi tu remen. Fa arsalna, men wurti, alayhim, e dow maɓɓe, rijzan, nooneeji, nooneeji lette, mina samaa'i, immorde ka asamaanuuji, bima kanu yadlimuna, sabu ko ɓe tooñata kon. Was'alhum, lanndii ɓe, anil qaryati, fii saare, allati, nden, kanat, laatinoonde, hadiratal bahri, no ka sera bahar. Id ya'duna, fewndo ɓe ɗaɓɓitaynoo, fewndo ɓe ƴaggitaynoo, fi sabti, aseweere nden. Id ta'tihim, tuma nde araynoo ɓe, hitanum, liƴƴi maɓɓe ɗi, yawma sabti, ñande aseweere maɓɓe nden, shur'an, tawa hiɗi ɗuuɗi, hiɗi humbi. Wa yawma la yasbituna, ñande tawi na aseweere, la ta'tihim, si ɓe ari waañugol ɓe, ɗi arataa pes. Kadhalika, ko non nabluhum, men jarribornoo ɓe, bima kanu yafsukuna, sabu ko ɓe laatii ɓe ɓooro e diina kan kon. Nde saare ɗo, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko saare Yahuudu ni. Juulugol maɓɓe, jumaare maɓɓe nden kamɓe, eɗen anndi ɓe yiitaano nde. Ɓe waɗi e asewe. Joomiraaɗo no toŋannoo ɓe e asewe gollugol few. Wano toŋirani en enen julɓe en gollugol, si salli noddinii, noddinaandu tata imaamu on no ka ganngunal ɗo, ɗon e salmineede. Enen ko nde leerɗen pet ton haɗa ɗen golle. En puyɗu tun si ɗen waɗi asewe ɗo wo ala wo, ɗe gollataake. Enen ko jonnaɗen fowtagol ko yo en tigi ar ila dikrillahi. Ɗo rewa Allah haa we asalam. Si salminaa tan, ida qudiyati salatu fantasiru ka fil ardi wabtagu. Ko ɗo accuɗen ɗum ɗo, enen jokki Yahuuda e Nasaara. Marché Madina ɗo hannde, a sikkataa 95% ko julɓe woni e yeeyde ton ka. Ala, a yiyataa ton fayda colli ɗi. Wallahi ɗum ɗon ko jokkugol men Yahuudu. Sen gollaali ase ko jokkugol Yahuudu, sen gollaali ala ko jokkugol Nasaara. Iidi men on ko juma. Jumaare iidi men on kadi ko newnanɗen jooɗagol ala gollaali ko ittude kay. Fa ida nudiya lissolati min yawmil jumu'a fas'aw ila dikrillah. Aya nder wa ida qudiyati salatu fantasiru. Kono no pette aɗa yi'i ngar joɗɗe ngar ngal e golle. Ko enen ɗo jooɗi bonni ala ne wappu waɗi nde. Ha? Ha ñalaande gollataake e muɗum. Ɓee ɗo, kamɓe ɓe toŋanano ñallal ngal fof gollugol asewe. Tawi noon si moltiiɓe yahi asewe waaña liƴƴi o, ɓe heɓay bus. Si asewe feƴƴi, ittude ala. Haa e juma kadi. Yaade o ɗaɓɓa yaa o heɓata e kerte hoy koy. Si ari Allah tikkanii ɓe, woniri ɓe nanngude, o anndi ɗo ɓe ƴaggitay. So tawi ñande harmi gollugol, tawi nden ñande heɓoto. Ñande dagii gollugol heɓataako. Ko mboyete on yimɓe ɓe yiyata ñalaande harmunde nden. Ko marɗo iman selluɗo tun woni wakkiloto yondinora ko heɓoto. Hay ka wonnen ɗo, si a anndi nokkuure ka jawgi buy heɓoto, kono ɗon no harmi. Tawi no keeli goo kara an heɓirta dépense, kono ɗon no dagii. Ɗen anndi kon to yarata. Sina ala heɓuli iman selluɗo. Joomiraaɗo jarribii ɓe sabu ko ɓe faasiŋinii ɓen. Ɓay o jarribike ɓe, jamaa on fecci e maɓɓe ɗii guruppuuji ɗoo. Wa id qaalat, tuma nde wi'unoo, ummatun, jamaa, minhum, tawaaɗo e maɓɓe. Lima, ko fii honɗun, ta'iduuna, waajorton, qawman, yimɓe. Allahu muhlikuhum, Allahu ko halkoowo ɓen yimɓe ɓe waajotoɗon ɗon. Aw mu'adhibuhum, maa Alla ko lettoowo ɓen yimɓe ɓe waajotoɗon ɗon. Adaaban, lette, shadiidan, moolanaaɗe. Qaalu, waajotooɓe wi'i, ma'diratan, ko ƴettugol nganto, ila rabbikum, faade ka Joomam, ko ittugol nganto e hoore mum. Ɓay meɗen anndi ɗum no harmi, men yeetto ɓe woni no harmi, fii si Alla lanndike men yawmal qiyamati, maa lanndike ɓe ko fii honɗun waañirɗon. Si ɓe wi'i ɓe anndaa, on sey karam ko ɓe lanndete ko fii honɗun hanno anndina ɓe. Karam ko ɓe ko responsable ɗum ɗon. Parce que ɓe lanndaama, ko hanno anndon, yaa gooto yeetanooki men. Amma non si ɓe anndinaama, ko no waañirton, alaa ko wiyetee laakara, parce que fenaande alaa ton, sina a tigi tigi on. Haqqa alayna qawlu rabbina, nani men nanngike tun. No wiyetee ko ma'dira, ittugol nganto. Wa la'allahum, e gasa kadi kamɓe yattaquuna ɓe reeno. Ɓe annda ɓen e maɓɓe tawa kañum faama, no gasa so ɓe faaminaama, ɓe acca. Subhaanahu wa ta'aala, falammaa nasuu, nde ɓe yejjitno, maa zukkiru bihi, ko ɓe waajiraa kon, anjaynaa, men danndi, alladina, ɓe, yanhawna, haɗaynooɓe, ani suu'i, gaay bone on. Waajinooɓe ɓen haɗi. Ɓay lette ɗen arii halkugol ɓe, men danndi waajinooɓe ɓen. Wa akhadnaa, men nanngi, alladina, ɓen, zalamuu, tooñuɓe, bi adabin, men nanngiri ɓe lette, ba'isin, yooruɗe, bimaa kaanuu, sabu ko ɓe laati ko, yafsuquuna, hiɓe ɓooroo e diina. Joomiraaɗo fanki, fii ɓe yamirtaano ɓen ka. En yiɗo wowlaade, ko ɗum waɗi woɓɓe goo wi'i ɓen ɗo wattano e halka ɓen, e bonnayno ɓen halka. O anndi woɓɓe bonni, woɓɓe waajiiɓe. Woɓɓe kañum yi'i waajagol ɓe ɗo hitta. Ɓe feli waajiiɓe ɓen, eni ko fennu waajorton ɓe. Taw piw koro mon e kaaƴe. Ɓe ko yimɓe ɓe Allah halkata ni. Ay ɓe yeddi Allah. Wano woodi ɓe ñaaɗuɓe, so wiɗa ko bone Allah, ɓe faalaaka ma hannde kadi, ɓe yamirta, ɓe haɗata ma, ran haɓi tew. Na non non wayte ka goonga goonga. Sa yii jiyaaɗo Allah julɗo no bonna, yo taw mo yurme. No maapin ma o fokkintini hoore mum ka yiite, ko on no hettata jaɓɓoɗaa mo artira. Ko noon tigi tigi du'a toon duwira. Ɓeydoɗaa no ɓattoraa mo, ɓettoraa no ɓanniraa mo, ɓettoraa no yeetoraa mo goonga, o feññinana ma ndaara so acce. Sa ɓanginanii mo anndi ɗon haray. Kono sa dogii mo tun a yeetaaki mo hay huunde tawi le o anndaa, ɗum haray ɗa dogude ɗon ko nanngoyte an. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala o wi, falammaa ataw, nde ɓe townitinoo, ammaa nuhuu anhu, gaay ko ɓe haɗaa kon, qulnaa lahum, men wi'i ɓe, kuunuu, laatee, qiradatan mbaadi, khaasi'iina, jaasuɗi. Wa idh ta'adhana rabbuka, tuma nde Joom maa ewninoo, nde o duŋinoo, la yab'athanna alayhim, ma o immin e maɓɓe, ilaa yawmil qiyamati, haa ñande darngal, kamɓe Bani Israil, man yasumuhum, mo no yeeya ɓe, suu'al adaabi, lette bonɗe. O waɗi Bani Israila fowtaako. Bani Israila ɗaanotaako, fowtaako. Hay si ɓe eggi hannde Palestine, ka ɓe yaari o kadi ɓe fowtaako, ɓe heɓay ko jeyi. Ko Joomiraaɗo woni e imminde ko lorra ɓe. Ɓe alaa hannde leydi ka wiyete ko kamɓe jeyi, aduna fof wiya way, ii, ɗon ko goonga, ara gooto yeddaani. Hay parcelle. A sikkata mawɓe maɓɓe wonduno ka ferti ka. Ka ɓe memi, oy, na onon jeyi ɗon kadi. Seede mumen darto ton en tant que. Ko Bani Israil ton heɓi avion, char de combat, ko tappira yimɓe. Ɓe ƴetti kaaƴe, ɓe sonji ɓe fof, ɓuri ko sonsori sonjata, mo ko ba ka o ɗaani ɗon. Ma ka waali o ɗaanaaki ɗon. Kamɓe tun, ko sabu nde bewre maɓɓe, sabu nde bonnere maɓɓe, aɗa ɓe heɓa teddungal. Na wasi gandal alaa, na wasi jawdi alaa, kono Bani Israila tedda few. Few. Ittude ñande ɓe golli ɗee ɗoo golle, ɓe haɓidi e Allah. Inna rabbaka, tabiti Joomi maaɗa, la sari'ul iqaabi, ko yaawɗo lette. Wa innahu, kanko Joomi maaɗa, la ghafurun, ko yaftooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Wa qatta'nahum, men senndi ɓe, fil ardi, ka leydi, umaman, men waɗi ɓe moftammaaji, moftammaaji. Tawi woɓɓe no Riis, woɓɓe no Moyen-Orient, woɓɓe no Amérique, woɓɓe partout. Minhumu salihuna, no e maɓɓe moƴƴuɓe. Wa minhum, no e maɓɓe duna dalika, ɓe hewta moƴƴugol ngol, ko ɗum ɓe moƴƴa fes. Wa balawnahum, men jarribori ɓe, bil hasanati, moƴƴereeji, wonde men sellina ɓe, men yaññana ɓe arsike. Wa sayyi'ati, men jarribori ɓe boneeji, nawnugol, ɓittinaneede, ɓillagol. Men waɗiri ɗii ɗoo fof, la'allahum, wonno jo kamɓe, yarji'una, ɓe yiltito e bewre ko ɓe bewi kon. Fa khalafa, lonti, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, khalfun, ko lontoto, warisul kitaaba, ɓen ɗon roni deftere nden. Ya'khuduna, ɓe ñaami, ko ɗum woni ɓe ƴetti aradun, weyɓitiingel, arado, yani arada hadal adna, weyɓitiingel o aduna ɗo. Kamɓe ɓe ƴetti kala ko yaltani ɓe ɗo. Hay si ko seenagol hiwrooɓe, jiccoo hiwrooɓe, ɓe ƴetti ɗum e dow deftere Allah, jokkugol tawhiide e sunna, laɓɓinana yimɓe ɓen goonga, ɓe ƴetti ɗum ɗon. 100 francs, 1000 francs, biini hun yareteekun, otowal, suudu, talifon, ɓe ƴetti ɗum, ɓe yondini laɓɓingol goonga on. Ɗo ko karamokooɓe ɓe woni e feleede ɗum ɗo. Ko ɓe wattitiri deftere Allah nden e weeɓitii koye aduna. Ko waɗi karamokoojo si wattanaali yiila, ko bayaana ɗo, si ko sago makko be 1 million ma 200 000. Juge ɗa on petit pois jooɗo ɗa, si ko bayaana ko coggu. Si tawi o jannay ɗo yimɓe, haray ma calculé ko jolɓe yoɓata lewru ndu. Kulla shay'in, annu fof ɗa jogii jodde e ngel ɗo. Hein? Kala ko waɗi awa acciti darso, a acciti waaju. Ɗum noon ko masibo. Karamokoojo. Moolanaango. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wi, ɓe lonti, ɓe roni deftere nde. Si ama roni deftere, aɗa janngi nde, a faami. Kono tawi, kamɓe ko ɓe roni kon, kono ɓe jogitori nde, ya'khuduna arada hadal adna. Ɓe ƴettata ko ngel weeɓitingel aduna ɗo. Wa yaquluna, ɓe wi'a, sayughfaru lana, aray men yaafane. Allah accanay men wano ɗum. Wa in ya'tihim, si arii ɓe, aradun, ko weeɓiti, mislahu, wano ɗum ɗon kadi, misluhu, ya'khudhu, ɓe ƴetta ɗum ɗon kadi. Ɓe tuubii ɗo hannde goɗɗum, he, Allah yaafo men, Allah acca men ɗum ɗo. Janngo kadi si yaltiti ɓe tawa, he, ɓe ƴettu nani. Joomiraaɗo lanndi karamokooɓe ɓen, alam yu'khadhu alayhim, e ƴettidaaka e karamokooɓe ɓen ahdi misaaqul kitaabi. Alam yu'khadhu alayhim, e nanngidaaka e ɓe misaaqul kitaabi, aadi ka deftere. Alla yaqulu, wota ɓe wowlu, ala Allahi, hoore Allah, illa al haqqa, so wonaa goonga. Karamokoojo, kanko kadi ko ɗo woni masiibo ngon. Ko ɗum waɗi ko adetee huɓɓitireede yiite jahannama ko tato. Ɓen adoto naatde yiite, hay heeferaaɓe ɓen. Ko karamokoojo mo laɓɓinanaali yimɓe ɓen ko jogii kon. Mo yaani ñaamuɗo coggu diina mum kan, waɗiri yiinore mante fii aduna. E okkoowo sakkotooɗo jawdi, waɗiroowo fii yo yi'ane, yo nanane. E waɗoowo jihaadi fii sabilillah, ɓe cippirooɓe kommatanayɓe l'islam, kono taa ko fii yo ɓe no suusi reedu no wakkili. Ɓee ɗoo naata yiite taho, si hay Abu Jahal en Firawna en addoyee. Nelaaɗo maaki ɓe ko awwalu man tusa'aru bihimun naara. No hulɓinii koy. No hulɓinii dey. Tawi kadi mbele ndu ruhun ari, iwo hun immorde e nooneeji harmuɗi, ɓe ƴetta ɗum ɗon kadi, ɓe dagina ɗum ɗon kadi. Ɓe duumi e junubaaji maɓɓe, hiɓe enndoo ko harmi ɓe ñaama. Tawi noon ɓe aadodaama, ɓe golliray ko woni e deftere nden. Ɓe wolataa e Allah subhanahu wa taala so wonaa goonga. Ɓe fenataa e hoore Allah. Wonde ɓe anndi ko woni ka deftere kon, ɓe yeebataa ɗum. Kono ɓe terti gollirgol nde, ɓe lunndi aadi Allah ndi Allah aadodi e maɓɓe ndin. Ko ɗum subhanahu wa taala wi'i, ɓe aadodanaama le, ɓe woltaa e hoore Allah si wonaa goonga. Wa darasu, ɓe janngay, ɓe janna ma fii ko woni e mayre kon fop. Wa darasu, wa darasu, ɓe janngi, ɓe anndi, ɓe faami, ɓe yeebata. Ma fii kala ko woni e mayre, ko ndin aadi ɓe ƴettodaa. Ɓe yeeta wa daarul aakhiratu, galle laakara ɗen, khayrun, ɗe ko moƴƴere. Kono ko fow, lilladina yattaqun, wonande ɓen reenotooɓe Allah. Afala taqilun, on gollita haqqille mon ɗen. Walladina ɓe yumassikuna, ɓe no jogitoo bil kitaabi, deftere nden. Wa aqamu salata, ɓe ñinni julde nden. Inna minen la nudi'u, men yeebata ajral muslihin, mbarjaari moƴƴinayɓe ɓen. Bani Adama so woni moƴƴo moƴƴinoowo, o moƴƴay kadi wondoygol e Allah. Wa idh nataqna al jabala, anndu tuma nde men ɓorunoo fello ngon, fawqahum, men addi ngo hoore maɓɓe. Ka annahu, sikkayma fello ngon, dhullatun, ko waado. Wa dhannu, ɓe tanƴini, annahu, ngo fello, waaqi'un alayhim, ngo yana e hoore maɓɓe. Men wi'i ɓe, khudu, jogee, ma ataynakum, ko men addani on kon fow, bi quwwatin, e soobee. Wadhkuru, jantee, ma fihi, kala ko woni e ko men addani on kon, la'allakum, wonno jooni on, tattaquna, on reenoto. Wa idh akhadha rabbuka, anndu tuma nde Joomi maa nanngunoo, min bani Adama, immorde ɓiɓɓe Adama ɓen, min dhuhurin, ka keeci maɓɓe, dhurriyyatahum, geɗalɓe maɓɓe ɓen. Wa ashhadahum, o seedini ɓe, ala anfusihim, e dow wonkiiji maɓɓe, alastu bi rabbikum, mi wonaa Joomi mon? Qaalu, ɓe wi'i, bala, o, shahidna, men seediti. An taqulu, fii wota ɓe wi'u, yawmal qiyamati, ñande darngal, inna, menen, kunna, men laatino, an haada, e ɗum ɗoo, ghafilina, ko men welsindiiɓe. Men anndaano ɗum ɗoo, ɓay men jibinaama, men annditaano ndii aadi. Aw taqulu, maa wi'on, innama ashraka, anndu ko shirki, aba'una, ko baabiraaɓe amen ɓen, min qablu, ko adii. Wa kunna, men laati, dhurriyatan, ɓiɓɓe, min ba'di, ɓaawo maɓɓe, tawi ko men ɓiɓɓe maɓɓe, men waɗi ko ɓe waɗi kon, ɓaa men anndaa hari ko ella. Afa tuhlikuna, e Allah halkiray men, bima fa'ala al-mubtilun, ko ɓen bonnooɓe golli kon, ɓay ko bonnoowo sincata shirku. Jooni a nanngiray men ko ɓen bonnooɓe golli kon. Aray oo ɗoo aaya, en fof ɗen haani artude o faama moƴƴa. Allah subhanahu wa ta'ala yaltini ka keeci Adama denndaningal ɓiɓɓe makko ɓen. O qirrintini ɓe tawhiidi kanko Allah. Sabu ko waɗi kon ka muuluuje maɓɓe, wonde ɓe annday Joomi maɓɓe taguɗo ɓe on, laamiiɗo ɓe on. Ɓe qirriti wonde enele kanko jeyi ɓe, si tawi tun bani Adama tagaama, o jaɓay rewugol Allah. Ɓe yeddataa ɗum. Joomiraaɗo tagi ɓe, tagi en. Jooni non ɗoo, kala tagaaɗo mo mari ndi yaadi. Alastu bi rabbikum? Qaalu bala. Mo kala e men no jogii o signature. Kono si tawi ko oo ɗoo tun nulaaɗo o nulaaka, karamokoojo o imminaaka e maa ko anndintine, haray o aadi ɗoo tun no fanɗan ma, sabu haray haqqille maa ɗen hiɓɓondiraali e ɓanndu ndun, waawa jogaade gootum. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo nelay nulaaɓe anndintingol ndi aadi. O jippina defte anndintingol ndi aadi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ɗon anndi ko haalden kon, alastu bi rabbikum? Firtuɗo ndi ɗo o nanngoyto. Kono noon so arta on ko so anndintinaama ndi. So anndintaaka ndi haa o maayi, haray ko ahlul fitra ɓee ɗo wiyetee. Haray ɓe ɓe jarriboyee ka laakira ton. Waɗi haray ɓe mara bonnere. Mais so on tigi anndintinaama himo marnoo ndi yaade ɗo salike. On saa'i haray hujja Allah on darike e hoore makko. Haray o nanngoyte. Amma wi'gol baabiraaɓe mum no tawri ɓe ɗum ɗo, ko sirku non, ko baabiraaɓe amen. Menen men tawi ɓay men immike ko ɗum ɗon men anndi, men jokki ɗum ɗon, ɗum yonataa hujja. Ɓeydo deftere Allah nden. Gooto nelaaka e jokku ben mum. Personne nelaaka jokkugol ben mum. Ko nelaɗaa ko a ɗiggan ben ma. Yo a moƴƴo e maɓɓe, ñamminaaɓe, yarnaaɓe, holtinaaɓe, wallaaɓe ko nafata ɓe kon. Amma jokkugol ngol ko gooto pet wi'a en jokku. Ko ɗo ayata ayno ko atiyu llah wa atiyu walidaykum. Wiyataake wattabi'u walidaykum. Alaa few. Ɗum noon, ittabi'u on, ati'u on ko Allah wa rasulahu. Amma wa bil walidayni ihsana, mawɓe mon ɓe waɗanay ɓe ko moƴƴi. Birrul walidayni ko ɗaɓɓaa ɗum, ko wiyetee birrul walidayni ko etagol haa moƴƴere ma nde yaha e maɓɓe. Mais jokkugol ngol, wattabi sabila man anaba ilayya. Ko laawol nelaaɗo fokkitɗo ka Allah on. Iwiino aduna yiltitike ka Allah tabaraka wa taala, ko ngol laawol jokkugol, ko o wi'a ɗen yen jokku. Sa salike ɗum, a jiiɓindirii ɗii ɗoo, a tawa ɗi jiiɓondira. Jokkugol ngol ko nelaaɗo jeyi, ɗiggangol e moƴƴagol e mum ko mawɓe ɓen jeyi. Ɗum no duwa seedande neɗɗo o neɗɗo. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wi, "Afatuhlikuna," enen jooni Allah halkira men, "bima fa'alal mubtiluna," ko ɓen baabiraaɓe bonnaynooɓe waɗunoo fii men waɗii ɗum. Wa kadhalika, won noon, nufassilul ayaati, men laɓɓinirta aayeeje ɗen. Wa la'alla, wonno ɓe yimɓe ɓe, yarji'una, ɓe arta e laawol Allah ngol. Watlu alayhim, janngu e dow ɓe, naba, khabaaru, alladi, on, aataynaahu, men okkunoo, ayatina, aayeeje amen ɗen, o janngi, o faami. Fansalakha, o ɓorti, minha, aayeeje ɗen. O hutti aayeeje ɗen gollitorgol ɗe, wa sa hutti ɗo baali guri ngi woni to, ɓanndu luttundu woni to. Sali gollitirgol ɗe pes. Fa atba'ahu shaytan, fii himo janngi, ɓay o wallini aayeeje ɗen, seytaane iwri ɓaawo makko. Seytaane wi, "A janngi kono moodi, an on mi hewtoto ma." Seytaane jokki mo. Fa kaana, o laati, minal ghaawina, tawaaɗo e bewɓe ɓen. Walaw shi'na, si men muuyino, la rafa'nahu, men ɓantirayno mo, biha, sabu ɗe aayeeje, ɓay o faamii ɗe. Walakinnahu, ko non tun, oo ɗoo neɗɗo, akhlada, o luttinaama, ilal ardi, ka leydi. Oo ɗoo ƴawaali hay gokkun, daraja makko ɓantaaki few, ko gaa o yi'anti. Ko waɗi non o janngi, kono o jaasi. O tippini hoore makko ɓaawo liɓii ko janngi kon o golliraali. Wattaba'a, o jokki, hawaahu, mbeleeɗe makko ɗen. O acci ɗon aayeeje ɗen, o jokki ko welata mo. Fa masaluhu, misal jannguɗo jokkuɗo ko welata ɗum acci aayeeje Allah ɗen, ka masalil kalbi, no wayi wa bare. Joomiraaɗo yennuɗo ganndo mo gollitirta. Misal makko na misal bareeru. In tahmil alayhi, sa rondi bare, yalhas, ndu laha. Pooɗa ɗenngal laha. Aw tatruku, ma tertoɗa ni bare a rondaaki ndu hay fus. Yalhas, ndu, ɗum kan ndu laha. Kayɗa ndo kay ndu duppi. Oh. Ko ɗum jannguɗo mo gollita, ko ɗum wowlita. Kayɗa wona ciika, no wowla. Ɗaɓɓa aayeeje e hadisaaji ko dartora Allah e Nelaaɗo salo, ko moƴƴereeji ɗi waɗe. Sabota kadi kala wonɗo e moƴƴinde. Joomiraaɗo ko ɗum nanndini mo ɗo. Daalika, ko ɗum ɗo masalun, misal, alqawmi, yimɓe, alladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen. Faqsusil qasasa, qissa e hoore yimɓe ɓen o qissa ɗo. La'alla, wonno yimɓe ɓe, yatafakkaruna, ɓe miijitoto si ɓe faala wa'ude ni, si ɓe faalaaka. No woodi wi'ayɓe ɓe ko Bani Israila yankeejo woni oo ɗo jannginooɗo, janngunooɗo, mi anndaa si ko Bal'ama o, Ba'ura ɓe naat, ɓe wi'ata. Min noon mi yaali mo e ka Qur'an, mi yaali mo e hadise selluɗo. No yimɓe ɓen no wowla mo. Bal'ama ɓe naat, a janngi sa faala ko Bal'ama janngaano. Ɗo Joomiraaɗo ko misal o wi o misi. Ko misal o waɗi. Ayya, gollir haqqille ma ɗe, si wa'ugol ni no wele. Si tawi welataama, ko jannguɗaa kon awa gollir. Sa a boni masala misal. Alqawmu, yimɓe, alladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen. Wa anfusahum, ko wonkiiji maɓɓe ɗin, kaanu, ɓe laati, yadlimuna, hiɓe tooña. Man yahdillahu, kala mo Allah fewni, fa huwal muhtadi, ko on woni fewɗo. Wa man yudlil, kala mo acci e majjere muɗum, ma mo majjini, fa ulaika, ɓen ɗon, humul khasiruna, ko ɓe woni perduɓe ɓen. Wa laqad dara'na, wallahi gondi men remani, men aawani, ko ɗum woni men tutani, li jahannama, yiite jahannama ngen, kasiran, ko ɗuuɗi, minal jinni, immorde e jinna, wal insi, e yimɓe. Yimɓe ɗuuɗuɓe ko ngesa aduna ɗo, ko aawa ɗum, ko rema ɗum, no rima ɗo, jombi no jibina ɗum, no yeña, no yaaja. Kono ko jahannama woni rimangol. Woni e jibinangol, woni e yaajangol, musidal mum woni e tekkirgol. Ko jahannama. Limaada? Lahum qulubun, ɓe mari ɓerɗe, la yafqahuna biha, ɓe faamirta ɗe. Ɓe mari ɓerɗe, kono way siɗe ala. Walaw no woodani ɓe a'yunun gite, la yubsiruna biha, ɓe yiirata ɗe. Walaw no woodani ɓe adanun noppi, la yasma'una biha, ɓe nanirta ɗe. Ɓe faamata, ɓe heɗata ko tooɗe, ɓe humpaaka no gerdi wo. Ulaa'ika, ɓen ɗon, kal an'aami, wa mummunteeji ɗin. Bal toode hum kamɓe adallu, ɓe majji ɓuri mummunteeji ɗin. Ɓay ɗo ko tuuniraɗaa wo, ko tuuniraɗaa. Ko kaanuɗaa wo, ko ɓilliɗaa wo, si a ne'i ñaari hun kun hersirtaama, ko wujoto ma. Si ko barewel ngel takkoto ma, ngel acca to jooma wattirje. Ɓikkun maa kun ɗo no waaɗa o jamaa ɗo, si woɓɓe no faalaa no ɓornii ɗo basan dewtini laaɓi wuluure, an e ɓillawal maaɗa. O aray haa e maaɗa, o hersataa ɓee ɗo fof, o warko e maaɗa. Ka. Nagge maa ngen artay ka lambo maaɗa, ko komolɗiɗaa o no waaɗa o. Mais an a marɗo wa Alla, patron, labaaɗo, yiɗuɗo ko labaa, moƴƴuɗo, yurmeteeɗo, huwal barru rahim. Si a ɗuurike o, tawi a yahataa ka makko, a faalaaka ko faalaa kon, haray nayi ɗin ɓuraali ma. A wi ardi ari, a wi bari ngi arngi ari, a wi mbewa so baari, a wi ko wiɗa an, a wi ama ar, a wi arata. Ulaa'ika kal an'aami. No wayi ni haa so mumunteeji ɗi waɗane pilenti. E Alla, menen kadi ta nanndi men e ɓen ɗon. A bal hum adallu. Te sa ɓe ɓuri ɗi majjude. Hein? Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul ghafiluuna, ko ɓen woni welsindiiɓe ɓen. Walillahi, no woodani Allah, al asmaa'u, innde al husna, moƴƴe ɗen. Fad'uuhu bihaa, noddiree mo ɗen, wota on femmbe mo goɗɗe goo. Allah woltaake innde goo, ko nde ɗo o wiyetee, ɗo o wiyetee. Ko waɗi wi'ugol ɗo Allah, e Allah ko démocratie. Subhanallah. Laysa min asma'illahi wala sifatihi démocratie. Allah, awir Rahman, awir Rahim, awil Malik, awil Quddus, ka wowlu mo no wiyetee non. Canti alaa toon, sabu ka na on dendu, na on sana ko soccantaa mo. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo a yiɗay ma gayno, kono ko a hulu mo kadi, o jaɓataa yiɗaa ma gayno, yawoɗaa mo. Ko ɗum waɗi si ɗa o wi'i, wa minan naasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, sawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Kono haɗaali kadi o wi'i, wa iyyaya fattaqun, wa iyyaya farhabun. O jaɓataa yawaade few. Mo mari innde, ɗen no yoni, noddir mo ɗen. Wa dharu alladhina, tertoɗon ɓen, yulhiduna, ɓe no ɓoyloo, fi asma'ihi, ka innde makko. Si Allah no addini, ɓe ɗaɓɓa goɗɗum ko ɓe wowla. Ɗum hannde woodi wonɓe Joomiraaɗo wayi junngo makko, ɓe wi'a, wiyataake junngo Allah, ko bawgal. A ɓuro Allah anndude ko no wi'irtee. Bal yadaahu, juuɗe Allah ɗen ɗiɗi, mabsuutataani, ko fontiiɗe ɗiɗi. Ɓe inna neemaaji Allah ɗin ɗiɗi, ko fontiiɗi ɗiɗi. Maa bawɗe Allah ɗen ɗiɗi, ko fontiiɗe ɗiɗi. Allah ko bawɗe ɗiɗi jogii, ka bawɗe ɗen fof mo waawi. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah no limane mbawdi? Limataake. Si a wii mbawdi Allah ndin ko ɗiɗi, ara yalti e diina, si tawii hiɗa annduno ko wowluɗaa. Ko ɓay tun haray ko majjere wowlinma. Sabu Allah na mbawdiiji ɗiɗi o jogii, ko mbawdiiji ɗin fow ala kulli shay'in qadir. Tan ɓoylo, wowlee no o wiiri non yaltoyon. Waddoytaama e Allah, kaw woni ton o jippini konngol, ko nii mi wi'etee maa ko nii mi sifori, ko ɗum mi waɗi. O longini Jibril, Jibril longini Nulaaɗo, sahaaba en janngini ɗum, hewti ma fillitike ɗum. Ɗum malkisataama. Ɗum nanngataama few, a heɓataa ɗum sina baraaji. Si Joomiraaɗo faalnooka yo wi'ire non, hara mari no yewtira, kanko ɓuri waawde yewde ko laaɓi. O wi'i konngol makko, sinaa no fii o welan en fii. Si winndiraama baharuuji ɗin fop wattaama nda haaje, denndaniingal leggal wattaama ɗo karambol, waawataa no winndude konngol Allah no waawiri non. La nafida qabla an tanfada kalimatu rabbi, walaw ji'na bi mithlihi madada. Mais wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr. O waɗi ko no welira fii no faamire. Faami mo daki. Yimɓe no haani hulde Allah jaɓa. Hara san sala e huunde ko tabintini kon kanko. Sayujzawna, yimɓe ɓen no fawa yoɓeede ma kanu kon ko ɓe laati ya'maluna ɓe golla. Sa sanci innde Allah ɗe ma sifaaji ɗin, Allah yoɓoyte. Hiɗa habba. Radio non hannde buy, wonde a heɗoto ɗo radio hoy. Surtout gokku no wi'ee Liberté. Gokku kadi wi'ee Fotten Gollen. Yimɓe bulawuɓe ɓe anndaa fus no jonna yo waaje e radioji. Wallahi, ɗiɗo wowlooɓe ton ɓen, ko ɓe woni e wowlirde ko fii yo jamaa o majju, wonaa fii yo ɓe few. Few. So a waɗi radio kadi, a duwano suɓude wowloowo. Etoɗaa, ɓay ko wonɗaa wolde ko few, politique ko woltaa ko fii jamaa faamu politique fewndi ɗon. Si ko économie, ko faamu économie on. Ka diina kadi, a duwano ɗaɓɓude wowlayɓe diina kan no ka woniri non, jamaa on heɓa no faamira diina kan. Kono senngo ka politique e piiji, ya ɗaɓɓu ɗon. Intellectuel ɓe ɓe wowlira ɗon. Ndaara ka diina kan ɗaɓɓa ɗaytuɓe, konniiɓe, añuɓe goɗɗo taw si e waajagol. Parce que si mi añuma, si mi waajoyi, ko an mi ɓarindoto. Mais si ko diina mi faala ya faamu, ɗum ko mi wowliroyta ko fii yo faamu. Mi ndaarta sa miɗo yiɗi goɗɗo ma miɗo añuma. No woɓiri ko ne feƴƴude fakko e radio ɗo ɗum. Subhanahu wa ta'ala, o holli en, hara mari inde moƴƴo noddiral meɗen, se noddiral meɗen nde o yoɓoya en. Wa mimman khalaqna, no tawa e ɓen ɓe men taguno ummatun jama yahduna feewirayɗo bil haqqi goonga on. Meɗen tagi yimɓe, ɓe ino feewira goonga on. Wa bihi ko goonga on ya'diluna ɓe nunɗirta. Walladina ɓen kaddabu fennuɓe bi ayatina e jamen ɗen, sanastadrijuhum meɗen fay suynirde ɓe min haysu la ya'lamu nokko ka ɓe anndira. Allah si suyni jiyaaɗo, hara yurmi hulɓinike. An tigi ɗo anndi wonde a tama e ɗo junngo, nagge nge ara ko hirseede nge fokkiti. Wonde Joomiraaɗo haynintima ɗo tono wi, moolanaa nge annda mayde nden no hakkunde ma e maggi ɗon. A pirjana, hiɗa habba. A yii Firawna no gerda, yaltinaa ka kubeere muuɗum. Yaltinaa Misra few. Turanaa ka caangol. Kono ɗum Firawna waɗayno ka gaɗa caanɗi ton. O lanɗo. Kanko tigi, est-ce que wataano ka o nela? Kono ɓay mo tawa kanko tigi tigi e pircanaaɓe ɓen tawi be o yaha. Joomiraaɗo pooɗi mo haa to yooli. Tawa turanaama o nangi. Wa umli lahum, men yelina ɓe. Inna kaydi tabiti pehe an ɗen matinun hiɗe tiiɗi. Alam yatafakkaru ɓe miijitaaki. Ma bi sahibin alaa e wondiɗɗo maɓɓe min jinnatin wonde e feetere. Muhammadu feeta, ko goonga waddi. In huwa o wonaali illa nadirun sona waajotooɗo mubinun ɓanginoowo waaju. Awalam yanzuru ɓe ndaaraali fi malakuti samawati fi laamu asamaanuuji ɗi wal ardi e leydi ndin. Wa ma khalaqa Allah kala ko Allah tagi min shay huunde wo huunde. Wa an e kadi asa hawnaaki an yakuna nde laatoto kadi iqtaraba ɓattike ajalu laje maɓɓe ɗen ɓe ndaaraali ɗum fow. Fa bi ayyi hadisin ko yewtere honde ba'da o ɓaawo alqur'ana yu'minuna ɓe gomɗinta. Wa man yudlillahu kala mo Allah majjini fala hadiya lahu fewnoowo mo alaa. Wa yadharuhum Joomiraaɗo tertoto ɓe fi tughyanihim e nder bewre maɓɓe nde ya'mahuna ko ɓe wembiiɓe. Yas'alunaka ɓe lanndo ma ani sa'ati fi darngal ngal. Ayyana ko honde tuma mursaha woni kostirde maggal. Qul wiiɓe innama ilmu anndu ganndal darngal inda rabbi ko ka Joomi an haaɗi. La yujalliha o feññinanta darngal ngal. Li waqti awnande waqtu daragol maggal. Illa huwa si wonaa hoore makko tun. Saqulat teddi fi samawati ka samawuji wal ardi ka leydi darngal ngal. La ta'tikum darngal arata on illa baghtatan si wonaa juhal. Yas'alunaka ɓe lanndore fii darngal ka annaka a sikkay ma hafiyun anha ɗa hunji ɗa laaɓan ma fii maggal. Yani ɓe lanndore darngal wasi darngal no laaɓiran ma wasi tondu fen ma ba leeɓi ɗin ɗo no ko ko lutti ɗo yi'orta non. Ko non ɓe umma e lanndore wasi ɗa anndiri non darngal. Qul yeeto ɓe innama ilmuha anndu ganndal darngal indallahi ko ka Allah tun woni. Hay Jibril anndaa ɗum. Walakinna kono noon aksara nas ɓuri heewde yimɓe la ya'lamuna ɓe anndaa. Qul ɓe la amliku mi waawanaa li nafsi hoore an naf'an nafa wala darra wonaa lorra illa ma sha Allah so wonaa ɓen ko Allah muuyi kon. Walaw kuntu hara mi laatinoke a'lamul ghayba miɗo anndi wirniiɗi ɗin. Lastakthartu mi ɗuɗɗinayno minal khayri moƴƴere nde mi hebbinanayno hoore am moƴƴere. Wa ma massaniya su'u ko boni wo memataano lan hara miɗo anndunoo ko wirnii. In ana mi wonaali illa nadhirun so wonaa jertinoowo bashirun weltinoowo li qawmin nde ɓe yu'minuna ɓe no gomɗina. Huwa alladhi ko Allah woni on khalaqakum taguɗo min nafsin wahidatin immorde e wonki wooti. Wa ja'ala minha waɗi immorde e makki zawjaha genndiraawo makki on. Liyaskuna ilayha fii Adama deeƴu e oɗo sonnaajo. Sonnaajo no duwa hara kanko woni suudu ndun, an ko e makko hoɗuɗaa, kanko o hoɗi ka suudu. Kono nde arɗaa o no soki, nde arɗaa o no fali, haray moƴƴanaali ma an o aroowo. Puisque ko an woni tracteur wi, maccu ngi gollay ngi yaasi gin. Kanko ko ministre de l'intérieur de sécurité, kanko o nder ton. Ani Hawwa ko sakanun li Adama, li yaskuna alayha. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi ko tagiri ɓeyngu ko ko wona hoɗo moodibbo on. Waɗi pellet sa naati e suudu a tawi sonnaajo ma on ton wulaa ko iwante ɗon kon. E sa taw ton ko wenndeya, na gootum. Ana en fof e waɗiiɓe njulaaɓe. Hannde santirji ɗin fof ko santirji rewɓe. Hono marché Koloma ɗo kam ɓe fooli few. Sa dawi ɗo yaltugol ka subaha tawi ko a juuloowo, a futta e rewɓe 90 so fotta e gorko gooto. Ɗaɓɓere nden kam ɓe ƴetti gewu on. Lutti laakhira on. Joomiraaɗo noon wino kamɓe ɓuri ɗuuɗude ka yiite. Yeddugol ɗum mettay fii. Hakke woɓɓe ko faala hannde njulayaagal rewɓe goo. Fii ta ɓe yaada e ɓikkun kun kun ammerda ɓe ton boobo kun. Si ɓe mari ka ɓe acca kun ka gaa, ko enɗi maɓɓe ɗon ɓe ɓirata e biibor ɓe udda ɓe accida jogotooɗo. Allah faabo en faabo nafo. En faalaama jawdi moƴƴa. Na meere Allah no lettirde en fen ɗo huɓɓugol ndin jawdi. Eya wali fii no huɓɓi ɗo e suudu. Yi'a honno ko mi annda legguure ko ronda tafa e sera tarooje naada e cuuɗi no huɓɓi. Yi'a pilafonji no huɓɓi. Tawa Lande ko mbo ɓiɗna hay gooto. Ɗum noon kadi ko hoore men enen ɓe reereɓe ɓe a feƴƴi tun koye ɗon on. Ñaamunooɓe kulla shay men ga ɓe addi Ebola. Enen kadi daraniiɓe jawdi noon ndi heɓori o ko yiite huɓɓa e hoore men. Sen faala tuuɓe, sen faala caaɗo, kono ngen ɗon ko hoore men en mimi e huɓɓa. Subhanahu wa ta'ala. Imo laaɓani en e Alqur'ana, kono ko sen firuno annden, yimɓe firo mettitiiɓe. Ko fuɗɗorɗen salagol firo, ko nde janngunoɗen naamu naamu. Gooto jannguɗo ɗo, yo janto enen ɗo fof, tolɗen heɗoɗen, no gasa en ɗo fof, taaraɗen meetel, wi'e en woni meeter Qur'ana. Ɓeeɗo ko seede, kaarijo ɗo woni meeter Qur'ana, aɗa wata janngude, lastakthartu. Min wallahi naa mi kontor du'agol naamu naamu. Kono noon no mettanmi ko wona seediteede kon ko fenaande. Kaari janngi deftere nden ta huunde o anndaa. Seede kadi waɗe. Ɓay meetelol Qur'aana ko seede a janngiide. Ɗum ko Égypte o yaltiti. Kono Égypte meetelol ko kala waɗɗo meetele ɓe cheikh ɓe yiyoton. Haray wata jiɓo Qur'aana ka hoore makko. Mais enen kala mo yiɗa meetelol fayda ka hoore mum, wata jiɓo huunde alaa ka hoore makko. Ɗum seeda. No nawni dey. Huwa alladi, ko Allah onon khalaqakum taguno min nafsin wahida. Wa ja'ala waɗi minha makki zawja genda makki liyaskuna fiyo genda makki hoɗu ilayha e ki wonki. Falamma taghasha nde o suumunoki, yani nde o ɗo suumuno genda mum, hamalat genda makko rondi hamlan rondande khafifan foygitinde. Ko ɗum woni o sowi, sowande tawa nde andaki taho. Famarrat bihi, balɗe feƴƴi, lebbi feƴƴi. Falamma asqalat, tuma nde reedu ndun tedduno, tawi ndu ƴuufi jooni, da'awa Allah, kamɓe noon ɗiɗo ɓe tori Allah. Noon holli aaden e genda mum si ɓeyngu makko sowike, himo foti ɓay o waawata mo jaɓande reedu ndun. Ngal donngal teddungal ɗon, hay ñaamɗa ɗo a haaruɗa moƴƴa, eɗa anndi ɗo yo dolu no gerdata, annde. Jooni noon goɗɗo no rondani ma ɗum ɗon, no fotano kafude aanugol nden tampere nde ɓeyngu ma tampi ɗon. Kono woɓɓe haajaaka, aya no luubo ɓeyngu mara ko sowiiɗo, ara na fuskade o bonni. Fi terme sunno fusiri mo ɗo ma ɓannanaali mo lorta teɗan, o yilto o luubo mo ɗon, kanko e ndur reedu makko teddi noon, tawi noon an ko a fus ala e maɗa, eh? Hay huunde a kalaaki, ƴettugol ɗon ndiya yaha lootoyoɗa, piya mo haa o ngalɗa. Ko ɓe piya ɓe are ndum bona. Ɓeeɗo, nde oɗo sowi, donngal ngal teddi, ɓe ɗiɗo ɓe aani. Ɗum ko Adama e ɓeyngu muɗum. Ɓe tori Allah, ɓe waɗi du'a o. Allah hisin o, Allah dandu o, Allah ƴawnu o e jam. Ko ni neɗɗo du'a jogorde ɓeyngu muɗum. Da'awa Allah, ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala. Haa ɓe fodi toode. Ɓe la in ataynana, wallahi sa hokki men salihan ko yeɗɗi. Yani oɗo salihan nawigol feewuɗo peewal aqida ɗum a ɗo ko tawa tere ɗen no timmi, ella wo ala e makko. Timmuɗo mo ala ella. Ko waɗi yumma Aisha kala boobo jibinano, so on pitike, so yeyatama, kaari jibini, premier ko landoto, nawigol, ko gorko kaa ko ƴiwo. Ko wayno, est-ce que, kono o hisi, kanko jibinɗon, ɓe yehi, boobo on hisi. Ɗum woni landol, ɓurngal labeede lande landeteeɗe. Kono ɓe hisi, kono reedu jaɓata, enen si tawi a teddiniraama ɗo ɓiɗɗo ma jibini, o hisi e janngi, naa ɗo lantoɗaa, kono to haɓɓere goro nden. An si reedu fewji dambe bonay. Minen o ari ɗo holli men o addaali haɓɓere goro, anndi ko haɓɓere goro renɗaa, naa ko ɓiɗɗo ma on hisi kon. Few. Min, miɗo maapani e ñande baraaji senndoyte. Moƴƴi no mbayna an fenan. Miɗo maapani e moƴƴa o zaman men ɗo, ñande baraaji senndoyte ko honɗum heɓeten. Sa a okkii men timmuɗo laatiiɗo, ko ɗum wiyetee yeeto. Lanakunanna, wallahi ma men laata, mina shakirina, tawa ɓe jarnayɓe ma men Allah, men yeddataama few. Falamma atahuma, nde o okkunoo ɓe salihan yeeto, kono o jibini yeɗɗude tawi ella o alaa. Ja'ala lahu, ɓe waɗani Allah kamɓe ɗiɗon non shuraka, kafidiiɗo. Fima atahuma, e ko Allah okki ɓe kon. Allah jibinani mo ella o alaa e muɗum. Iltoɗaa ɗaɓɓaa ñiiri ngiiru, ko walle ƴiiƴe ɗen ƴawa. An no naɓa ñiiru ngiiru ndun ka o sowi ɗon, ara on du'aake ñiire ngiiru ndun soowa reeduuji on e ko o sowi kon. Sa waɗi ñiire ngiiru, ndu wakkilike wareede, ñiiƴe ɗen sole, ndu e paali dandugol ɗum. Ndan ɗon honɗum waawani boobo yeeto? Haa hannde ko mbo woni wattanaaka ñiire ngiiru, haɗi ñiiƴe makko ɗen ara. Ɗaɓa koloteli, koddakaajo, teenirkoy, kimpawoy, ko parñitte yani lutti. Wonde cinkalata e ɗo e ɓaawo boobo ma reedu makko, ɓoyle hoy, dolo koye leppi, bordo bardaade a faamataa nde, femmbugol mo turuuji faamina ko ɗum wurnata mo, wonde ɗo soɓɓundu, ɗo soɓɓundu, won ma femba ɗo, femmbira ɗo, acca ɗo turuuru Firawna ndun. Ila akhirihi, ikhwatal iman. Ja'ala lahu, ɓe waɗani Allah shuraka. Ɓe sirkani Allah ka ɓiɗɗo mo Allah okki ɓe ɗon. Bani Adama no yaawi ko yejjitata dulla. Moƴƴa non. Joomiraaɗo wi, "Fa ta'ala Allah," Allah toowi woɗɗitike, "amma yushrikuna," gay ko ɓe kafidata mo kon. A yushrikun, e on shirkay ma la yakhluqu, e huunde nde tagata, shay'an, rien. Wa hum, huunde nde shirkoton e mun ɗon, yukhlaquna, ko tagaande. Wala yastati'una, ko shirkoton e mun kon taaganaaka, lahum, wonande onon ɓe shirkoɓe, nasran, ballal. Fus wallata on. Wala anfusahum, waawata hay hoore muɗum, hay hoore muɗum yansuruna, waawata wallude. Ɓa moƴƴinde o talkuru, wallahi ko an ɗaɓɓanta ndu guri ka ndu soome, mare, ndu waawata moƴƴinde guri ngin, ndu en wonay ɗo. Ko an dandata ndu ndiyan, haa ndu ñowray bona ton. Yiite ko an dandata, sa memodire yiite ko sumay. Si tawi ɗo ko koloteli, ko kodda kaaƴe, si ko lekkol lesuɗa, si ko kaaƴum, kala ko moƴƴinɗa, ka fawaɗa, ka hoolora, ka wallinora, tawi wona Allah, ko an kadi hiwata. Si a lesi ɗo leggi jani, waɗɗa enɗi, waɗɗa piiji, wiɗa ko Allah ma, sifa ko ɓata ɗo Maryama e Isa wiya ko Allahu, ko an ɗaɓɓata nebbam penta, si ko yo jalbu, ko an waɗata ka yorta, si tawi ko na yo wuɗu, ko an ɗaɓɓata leggal yeɗɗungal ngal ma, fof ko an watta. Awla no waɗan ma fus. Wawata wallude e hoore muɗum, hono ɗum wallirte? Wa in tad'uhum, so on noddi ɓe, ilal huda, e peewal, la yattabi'ukum, ɓe jokkata on. Sawa'un, no fota, alaykum, e dow mon, a da'awtum, on noddi ɓe, am antum, ma onon, samituna, ko on deƴƴuɓe, fus ɓe nottaako. Innal ladina, ɓen, tad'una, ɓe noddoto, min dunillahi, gaanin Allah, ibadun, ko jiyaaɓe, amsalukum, waaɓe no waaɗon. Fad'u, nodde ɓe, falam yastajibu, falyastajibu lakum, ɓe nooto on, in kuntum sadiqina, si ko on goonguɓe. Alahum arjulun, est-ce que no woodani ɓe koyɗe, yamshuna biha, ɗe hiɓe yaara? Am lahum aydin, ka ɓe mari juuɗe, yabtishuna biha, ɗe hiɓe fonta? Am lahum a'yunun, ka ɓe mari gite, yubsiruna biha, ɗe ɓe yiira? Am lahum, ka no woodani ɓe adanun, noppi, yasma'una biha, ɗe hiɓe nanira? Qul ud'u, wi'e ɓe nodde, shuraka'akum, ɓe shirkoton e mum, thumma kiduni, fewjanon mi on fop, wonon contre am, fala tunziruni, o tan habbitolan hay ñallal. Si ɓe gayna goɗɗum, jon tawhidi, tahulu. Inna, tabiti, waliyya, ardiɗo an, fewjo fi an, hiwowo lan on, giɗo an on, Allah, alladhi nazzala alkitaba, jippinɗo deftere nden. Wa huwa, kanko Allah, yatawalla salihina, ko kanko ardoto kala moƴƴuɓe. Ɓe ɗaɓɓata ko ardoɓe, hiwa ɓe, danda ɓe, ayna ɓe, okkora ɓe, faaboɓe, ɓe ɗaɓɓata ɗum sona Allah subhanahu wa ta'ala. Walladina, ɓen, tad'una, ɓe du'orto, min duni, ɓe hina Allah, la yastati'una, ɓe taganaka, nasrakum, wallugol on, wala anfusahum, wona hoore maɓɓe, yansuruna, ɓe wallata. Wa in tad'uhum, so on noddi ɓe, ilal huda, e peewal, la yasma'u, ɓe nanata. Wa tarahum, a yi'ay ɓe, yanzuruna ilayka, ɓe ndaare, wa hum la yubsirun, ta ɓe yi'ata. Aɗa waɗa sanamu wino waɗana gite, kono yi'ata. Khudil afwa, nangu yaafuye, wa'mur, yamir, bil urfi, ko moƴƴi kon, wa a'rid, ɗuuroɗa, lil jahilina, gaay majjuɓe ɓen. Wa imma yanzaghannaka, e ma si wippitima, mina sheytani, morde sheytani, nazghun, wippitowo, fasta'id billahi, moolor Allah. Seytaane wippitima, liɓiima e ko harmi, foti ko konngol maa ko gollal. Iw e muɗum, wi'a, "Astaghfirullah." Allah dandan seytaane, "A'udhu billahi minash sheytaani rajim." Innahu, Allah, sami'un, ko nanoowo, alimun, annduɗo. Inna alladhina, ɓe ittaqaw, reeniiɓe Allah, idha massahum, si memi ɓe, ta'ifun, wippitande, ko ɗum woni foppande, minash sheytaani, morde seytaane. Seytaane wippitiiɓe waɗugol ko boni, tadhakkaru, ɓe anndita. Fa idha hum, e jaka yo kamɓe, mubsiruna, ko yi'ay ɓe bone. Si tawi ɓe bonni tun, ɓe yi'ay ɓe bonni. Wa ikhwanuhum, musiɓɓe maɓɓe ɓen, kamɓe seytanuuji, yamuddunahum, no ranfoora ɓe, fil ghayyi, e nder bewre nden. Sa jokki bewre, siɓɓe ma seytaane ɓen tiiɗinte e bewre nden, wallita ma moƴƴa cuɗa nde. Thumma la yuqsiruna, hooti ɓe raɓɓinɗinataako. Ɗum woni ɓe waɗata doy. Wa idha lam ta'tihim, si tawi addanaali ɓe bi ayatin mu'jiza, qalu, ɓe lawla, ko honno haɗi tabaytaha, honno haɗi suɓoɗa mu'jiza on adda, honum tongu ma e addugol oɗo aya, lawla ijtabaytaha. Eyi, honno haɗi heyɗintinaa mo, honno haɗi tagaa mo immorde ka wonkii maaɗa, honno haɗi fefindoɗaa mo aya o, mu'jiza on. Qul, yeeto ɓe, innama attabi'u, min ko mi jokki wo, ma yuha ilayya, ko ko wahayna e an kon, min rabbi, immorde ka Joomi. Alaa fus ko mi fefindo. Min naa mi ndureejo sakko mi moƴƴina sasahum bonki. Tawa sa waɗi lan goɗɗum, mi sortay ɗon korteeru, mi fiɗo ma. Mi fefindataa ko hay e huunde. Hada qur'ana basairu, ko yi'irde, min rabbikum, immorde ka Joom mon, ko nde giiɗe ɓernde. Wa hudan, ko nde peewal, rahmatun, ko nde yurmeende, li qawmin, wonande ɓe, yu'minuna, ɓe no gomɗina. Wa idha quri'a al-Qur'anu, si Alqur'aanu janngaama, fastami'u lahu, heɗite Alqur'aana, wa ansitu, deƴƴito, la'allakum, on jooni on, turhamuna, yurminte. Wadhkur, janto, rabbaka, Joom ma, fi nafsika, ka wonkii maaɗa. Yani janto innde Allah, hara ɗa sewndito. Nde hiɗa janto kadi, tadarru'an, hara ko a ne'iiɗo, yankiniiɗo. Wa khifatan, tawa ko a suuɗuɗo jantagol ngol. Wa dunal jahri, ko aldaa e feññingol jaltagol, minal qawli, immorde konngol ngol. Waɗa ɗum bil ghuduwwi, bimbi, wal asali, e kiikiiɗe. Wala takun, wota laato, minal ghafilina, jeyaaɗo ɓe jantata ko innde Allah. Wota tawe welsindiiɓe ɓen. Janto innde Allah, sowndito. An tun taɗa ne'i kadi ɗa yurminkini Allah. Hakkunde ma e Allah, fii Allah. Ala yinori wo ala mo mante, wo ala mo sonko, wo ala muɗum. Bordo barda fus ala ton. Waɗa ɗum bimbi e kiikiiɗe. Inna alladina ɓe inda rabbika, on ɓe ka joom ma, la yastakbiruna, ɓe mawnintinaaki, an ibadati, ga e rewgol Allah, wa yusabbihuna, ɓe subbunhinano Allahu, wa lahu, ko Allah, yasjuduna, ɓe sujjanta. Sujuduno ɗo, ko ɗo ka darson timmi. Allah. No ɓe gayni juutude ɗi. Allah yalti o juutude. Haa ɗo juuti. Golle Bakara tum ɓuri ngol ɗo juutude. Golle ɓuri ngol ɓuri Aali Imraan, ngol ɓuri Nisaa'i, ngol ɓuri An'aam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.